yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi en to Paris lamorde France yamde 11 to Téhéran lamorde Iran. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde jaam Allah wale moon bisimilla moon eley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tengtude oɗo subaka alarba dawlaji tentude Amérique e Iran haaldi fotti ɓe keeɓi nanodiral e dartinde haare nde fodde balɗe 15 en jonte ɗiɗi ɗum ko jamma faltiɗo waɗa toon to leydi beetedi Pakistan ngal nanodiral gollirte e nder diwal Moyen-Orient fou Téhéran jaaɓi udditugol lumborde Dormos ɗo piiji kewɗi ndewata yimɓe société civile dawriyankoɓe immiɓe Mali Burkina Faso e Niger cuuɗoyi leyɗele janane sinci mojaɓere nabi en fedde nde ɓe noddiri kawtital démocrate ɓe Sahel ADS fandare ngal kawtital ko artirgol démocratie e nder ɗe leyɗele mabɓe ɓe kolli gila kono koɓe ciwli laamu e nder leyɗele AS ko bonondaji tan jaali e nder guure ɗe leyɗe ma en keɗo goto e mabɓe e nder kabaruji ɗi Patrice Motsepe nabi en docteur Patrice Motsepe horejo kaf no heeɗa hande ɗo e Dakar lamorde Sénégal gunjilu makko no hawri e saaha nde Sénégal wulliti toon to tas suudu ñawirdu towndu coftal ɓalli adunaru ndu caggal nde kafa ƴetti pellital ruttude Maroc desewal ngal Sénégal hebno e kawtal fukko koyngel leyɗele Afrique hitande faltinde omo hani yirude e hoore ɓelato ballon Sénégal kono kadi e hoore ɓe leydi ndi tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettama bisimilla moon eli kabaruji ɗi dawlaji tentuɗi Amérique e Iran haaldi fotti wallingol kaɓirɗe fodde jonte ɗiɗi gam udditugol yewtere keɓal jaam e nder ɗen jonte ɗiɗi Amérique aadikke dartingol piyande muɗum kono kadi Téhéran jaaɓi udditugol lumborde Dormos keɗoɗen jantorde Ceerno Modou Mba waɗen hen ko Donald Trump adi feññinde kabaron ka trou social makko mi jaɓi haɗitagol accitugol bombuje e dow Iran e nder jonte ɗiɗi ardiɗo on windi horeɓe Iran ɓen fellintinni konngol e nder cimtol ngol sifi ɗum salndu gendi kippundu kiwal ndun si Amérique jaɓi dartingol piyanɗe mun Téhéran kadi jaɓi udditugol lumbirde Hormuz nden e dow ndegu konu maɓɓe e bi'ol cimtolngol ko Pakistan woni solon heɓugol nde deƴere Donald Trump e ardiɓe Téhéran ɓen jopino jagorɗo arano Pakistan on Nawaz Sharif kaɓataki maɓɓe Islamabad nodditi leyɗe ɗen ɗiɗi e juma ngam fuɗɗagol yewtere fiɗaɓɓugol kawral ɓuttu yewtere nden yiloto e dow toɓɓe 15 ɗe Washington toɗɗi kañum e toɓɓe 10 ɗe ɓe Iran ɓen wallifi e bi'ol ɓatakuru Donald Trump ndun hanki ka trou social Amérique e Iran heɓi kawral e dow yoga e toɓɓe fallunoɗe joni ko lannitagol kawral ngal yewtere nden jopoto e mun o inni kisan coggu baril nebban usti ha ka jaasi $100 Ceerno Modou Mba Colombos RFI